بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Oɗo Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo sonnaajo on, o yiɗi mo, o teddini mo, o yiɗi mo haa o surri mo. O yiɗi mo haa o surri mo. O yiɗi mo haa o ɓanti fii makko. O yiɗi mo haa o yewti fii makko. O tawi giggol ngol, ngol hattaali. O waɗi kadi ko filleteeɗo fii mum haa darngal ngal daro. O tawi giggol ngol no haani ɓeydude. O ɓeydi ngol haa tawi si tawi ko kanko Allah sonnaajo on wonani, hara ko fii makko kanko Allah sonnaajo on wuuriri, tawi si ko kanko Allah woni ko sonnaajo on suɓi, haray wonaa fow yi'ata mo, wonaa fow fijirta mo, wonaa fow memata mo, wonaa fow ɓadotoo mo, wonaa fow jaarirta mo no faalira. Subhanahu wa ta'ala, o teddini sonnaajo on haa o yewti fii moƴƴugol makko ngol ka nder Qur'an. O wi'i, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah." Moƴƴuɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen, ko sonnaaɓe ɗoftiiɓe, sonnaaɓe leenuɓe. Ka wirnii nden huunde nde Allah halfini ɓe yo ɓe aynu. Ko ɓen ɗo woni moƴƴuɓe ɓen. O manti fii makko, o hiɓɓindiri mo e gorko on. O wi'i nde gorko on no heɓa malal, sonnaajo on kadi heɓay malal. Innal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat. O jokkindiri ɗon haa ka lannoyta ɗon. Ɓeeru ɗiɗo ɗiɗo, sonnaajo e duhiiɗo. O yehi ka lannoyta ɗon, o wi'i, "A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Waɗuɓe ɗiɗo fow, ka worɓe wo, ka rewɓe wo, Allah hebilanii ɓe, o maranii ɓe haforanal, yawtaneede dunuubi e njoddi mawnundi. Allah yiɗi sonnaajo on, o suɓii mo yo wonu fii makko kanko kurkantooɗo mo. O holli wondema si sonnaajo on waɗi ko moƴƴi, wano gorko on woni e waɗirde non, pellet o jonnay mo ko hatonjini kon ka aduna ɗo wo e ka laakara wo. "Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Taali ɗon, "Wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Kala waɗɗo ko moƴƴi, immorde duhiiɗo, ma e sonnaajo, meɗen mari wurnugol ɓen ɗon ngurndan labaaɗan, laaɓuɗan, fotuɗan, tedduɗan. Kadi men yoɓay ɓe non yawmal qiyama, joddi ko ɓuri moƴƴude e kon ko ɓe wonno e waɗde. Tawi Allah tagi sonnaajo, o suɓike mo, o wi'i mo yo rewu mo kanko Allah, o yankinano mo, o jaɓana mo, o ɗoftano mo, o weltina mo kanko Allah, fii yo kanko sonnaajo on yo teddu ka aduna ɗo e ka laakhara. Ɓay Allah no yiɗi mo. Hari sonnaajo on ko dooleteeɗo. Sonnaajo on ko jatteteeɗo haqqe muɗum. Sonnaajo on ko kurketeeɗo. Goɗɗo ko yo ndaaru sonnaajo on ɗo, nodda mo, haajitora mo, hunta haaju mum e makko haa gasa, billora mo wasi faaloytaake mo hannde kadi. Allah addi nunɗal ka nder Islam, jonniti sonnaajo on haqqe makko on. Hari sonnaajo ronata. Allah wi'i sonnaajo on no haani hettude haqqe mum on ka gondi. Hari sonnaajo ko yo doole, o wi'e yahu ko kaari ƴettay ma forcé. Allah wi'i o woye o forcetaake fii yo ƴette. "Wala tarisu nisaa karha." Ta on forsu sonnaaɓe ɓen fii yo ronu ɓe. Donc, ta nani Allah tumanti sonnaajo on jatta haqqe makko on wo Allah dartoto wi'a o woy o no duwa hettude haqqe mum on. A yehi ka Nisa'i. Allah noddi gorko on wi'i, "Hii, dagike goyya jombu mo, kono haqqe makko no ton mo haani hettude. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla." Jonnite sonnaaɓe teŋeeji maɓɓe si waɗi si dagani on. Allah arti ka dondi, sendi, jonniti sonnaajo be haqqe mum on. O wi'a himo duwa ronude. Si o ronay ko ni o ronirta. Si mo mari ɓiɓɓe ko ni, si ɓiɓɓe alaa ko ni. Bi maana si moodi makko no mari ɓiɓɓe, ko ni o ronirta. Si tawi moodi makko alaa ɓiɓɓe, ko ni o haani ronirde. O ronay juuɗe moodi makko. A woni place neene. O rona, ka o woni place ɓiɗɗo. O rona, ka o woni place bandiraawo. Tuma saa'i mum on hewti. Idan, o rona kadi tuma haqqeeji maɓɓe ɗi mooɓindira, o heɓa haqqe hum makko kun o sotto, o daroɗa tawa ko kanko anndi fii makko. Allah jonniti mo haqqeeji makko ɗi fof. Haa yewta gorko on fii yo nanu. O wi'a yo ñammin sonnaajo on. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa alal warisi mislu dhalik. Allah no jonnitude sonnaajo on haqqe makko on ka koltu e ka ñandu. Ka hoɗugol Allah jonniti mo sonnaajo on, kanko haqqe makko on ko laaɓi koy, "Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Allah jonniti mo haqqe makko on, si kanko sonnaajo on o faalaama desondaade o ɗo e ɗo nde o watta zina. Allah inna, "Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassuna." Si ɓe faalaama rentaade nde ɓe watta zina, wota on puusu ɓe yo ɓe yahu ɓe waɗoya bone. Subhanallah. Allah Joomiraaɗo on yewti fii o sonnaajo ka nder Qur'an, manti fii makko, towni fii makko haa o toowi. Yeeti mo non, o wi'i, "Si tawi a jaɓi a wonay jiyaaɗo an, korɗo an, rewoowo lan, ɗoftiiɗo lan, yiɗirɗo lan wano mi yiɗir maa non. Ɗoftorɗo lan wano mi jonnitir maa haqqeeji maa ɗin non. Suuɗu hoore maa. Wattu conci ɗi tawata hiɗa haani suuɗaade. Hara na wonɗo woo wonɗo yi'ay maa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, Alla ko jaluusuɗo. Alla no nawli tuma nde o yi'ata neɗɗo no yaha jumpa e sariyaaji makko ɗin, bonna ko o wi'i wota o meemu kon. Alla nawlay. Alla no nawli wota goɗɗo yahu e sariya makko on o bonna mo. Alla no nawli wota goɗɗo Alla jonnitu mo haqqe makko on haa o gasa o yaha o yedda Alla. Alla no nawli tuma Alla yiɗu maa, teddin maa, ƴettuɗaa ngal teddungal ɗon, yaaɓuɗaa ngal ka leydi. Alla wi'i sonnaajo on hiɗa haani marde ɓandu maa ndun. Mi yiɗaa wonɗo woo wonɗo yi'a ndu. Subhanallah. Alla jippini aayeeje hijaabu ka nder Qur'aan wondema e sonnaaɓe ɓen buumu ɓalli maɓɓe ɗin. Min non hannde, mi jooɗanaaki on ɗoo yeetagol on hijaabu ko sunna maa ko farilla. Wowlaama no keli buy haa ɗuuɗi. Min ko angle gooto, ko laawol gootol, ko nokku gootol mi faalaa yo on fewtinir haqqillaaji mon ɗin. Fewtiniron haqqillaaji mon ɗin ɗon. Dartindoɗen ɗon. Ñaawen hoore meɗen sen hewtitoyii ka suudu. Allah subhanahu wa ta'ala o holli en wondema yo sonnaaɓe ɓen ɓe buumu ɓalli maɓɓe ɗin. O fuɗɗori noddugol hombo? Ɓurɗo mo ɓuraaga on. Koohoojo bani Aadama fop, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ana sayyidu waladi Aadama wala fakhra." Ko min woni koohoojo ɓiɗɗo Aadama fow, kono non ko e hoore naa manti, naa bunngo, naa townintinaare, wonaa yiingo. O fuɗɗori on, o noddi on, "Ya ayyuhan nabiyyu." On o addi noddude. O wi'aali tun, "Qul li azwajika." O noddi mo kadi, "Ya ayyuhan nabiyyu." Ko an yo annabaajo on. O waɗi mo kadi alif e lam. "Ya ayyuhan nabiyyu." Ko an yo annabaajo on. Hombo? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko Qur'aana arde woni jipporde mum on. "Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna." Ko an yo annabaajo Allah, yeeto sonnaaɓe maa ɓen e ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen e sonnaaɓe kala gorko laaɓaaɗo wondema kañum ko gomɗinɗo. Yeeto sonnaaɓe ɓen ɗon ɓen, "yudnina alayhinna min jalabibihinna." Yo ɓe jurjurtin e dow maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin, ɓe buuma ɓalli maɓɓe ɗin. Jalabibu ko jam'u jilbaab. Yo ɓe jippintin ɗum ɗon e ɓalli maɓɓe ɗin, ɓe suuɗa ɓalli ɗin hara ɗi yaltitataa. Ko fii honɗum non? "Dhalika adna an yu'rafna fala yu'zayna." Ko ɗum ɓurata ɓe ɓadinde e annditeede. Tawa ɓe serti e luttuɓe ɓen comportement. Ɓe serti e maɓɓe yaadu. Ɓe serti e maɓɓe yewtere. Ɓe serti e maɓɓe ka jooɗetee. Ɓe serti e maɓɓe teekideteeɓe. Ɓe serti e maɓɓe ko huuwetee. Ɓe serti e maɓɓe kuugal ngal e hoore mum. Subhanallah. Kamɓe hiɓe mari ka ɓe yaha, hiɓe mari no ɓe yewtira, hiɓe mari ɓe ɓe yaadata, hiɓe mari no ɓe wattorta, hiɓe annditire ɗum sabu jikku maɓɓe moƴƴo e sabu ɗoftagol maɓɓe Allah. Zalika adna an yu'rafna. Ɗum ɓurata ɓe ɓannude, ɓe annditire. Subhanallah. Si Allah non wi'i Nelaaɗo on yo buumu sonnaaɓe makko ɓen, e jiwɓe makko ɓen, e sonnaaɓe worɓe gomɗinɓe ɓen, haray ko ɗo min faalaa yo yiltitu fondooji mon ɗin. Nelaaɗo no anndaa kanko ɓuri laaɓude e tagoore nden. Waɗi non annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, ɓee ɗoo no hiwaa, hiɓe aynaa, hiɓe reenaa, ɓe faggitotaako bone. Bi maanaa hiɓe falja ka cewɗi, kono ɓe faggitotaako njani. Haray hiɓe hiwaa e ɗum ɗon, nde ɓe faggitotaako njani. Jooni non, si tawii annabaajo Allah mo Allah suɓii on, o laɓɓini mo, o wi'i yo on ɗum buumu sonnaaɓe mum ɓen. Tawi le fewndo ko o suɓata oo ɗoo, o suɓuno sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen e leydi ndin. O hiɓɓindiri mo e maɓɓe, yo ɓee ɗoo wallii mo, yo ɓee ɗoo aynii mo, yo ɓee ɗoo hiwu mo, yo ɓee ɗoo reenu mo, yo ɓee ɗoo ɗowtu mo, yo ɓee ɗoo semmbin mo, fii no diina kan yaara yeeso. Fii yo timmu. Allah suɓi ɓee ɗoo, o laɓɓini ɓe. O wi'i ko ɓee ɗoo woni neene gomɗinɗo fow. Wa azwajuhu ummahatukum. Sonnaaɓe makko ɓen ko neene mooɗon. O wi'i o yeeto ɓee sonnaaɓe makko yo ɓe buumo. Buumu ɓalli maɓɓe ɗin. Yo yeeto jiwɓe makko ɓen yo ɓe buumo. Ɓee ɗoo jiwɓe makko, ko ɓee ɗoo noddata mo baaba. Ɓe o jibini kanko Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Sonnaaɓe sahaabaaɓe tedduɓe, wano Seydina Ali ibn Abi Talib en, wano Seydina Usman ibn Affan en, wano Abul As. Koohooɓe e sahaabaaɓe tedduɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah manti fii muuɗum, ɓe wi'i, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Haa Allah no wi'a, "Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara." Allah weltorii ɓe. Ɓe o tikkantaa ɓe poma. Idan ɓee ɗoo non, si tawii sonnaaɓe ɓee ɗoo wi'aama yo buumo, musiɗɗo tedduɗo, sonnaajo, ɓee ɗoo ko hombo wi'aa yo buumano? Ɓee ɗoo ko wi'aa yo buumano, ko worɓe ɓurɓe teddude ɓen e hoore leydi ndin si feƴƴii annabaaɓe e nelaaɓe. Worɓe ɓurɓe teddude e leydi ndin, si feƴƴii annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, ko ɓen ɗon ɓee sonnaaɓe Nelaaɗo e geɗalɓe muuɗum wi'aa yo buumano. Ko ɓen ɗon sonnaaɓe worɓe gomɗinɓe ɓen wi'aa yo buumano. Ɓe worɓe buumanteeɓe ɗo, ko ɓee ɗo ɓuri moƴƴude aduna Allah on fow, si tawi annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen ittaama. Ɗum ko sahaabaaɓe nelaaɗo ɓen alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangini ɗum ko Qur'ana, ko ɓee ɗo o weltori. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ashabi ka nujumi sama, ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum." Sahaabaaɓe am ɓen no wayi wa koode ɗen ka asama, mo ñentinɗon e maɓɓe wo on feewi. Nelaaɗo maaki, "La tasubbu ashabi. Law anfaqa ahadukum misla Uhudin dahaban ma balagha muddahu wala nasifahu." Wo wota on hoynu sahaabaaɓe am ɓen, sabu si gooto e mo itti sadaka, ko fotata e Uhudi, kaŋŋe, o itti ɗum ɗo fow sadaka, hara fotata e fello Uhudi, kaŋŋe ɗuuɗugol hokkitiri fow, o hewtata muddoore maɓɓe, bi maana ko hawtata juuɗe ɗiɗi, ko wiyetee muddu, juuɗe ɗiɗi. Hay emmere ɗum ɗon wona feccere muɗum, a waawata hewtaade sahaabaaɓe Rasul alayhi salatu wassalam. Jooni noon nde wonno ɓee ɗo ko ɓe ɓuri moƴƴude e tagoore nden fow, ko ɓe ɓuri laaɓude e tagoore nden fow. Si annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen ittaama, ɓee ɗaa sonnaaɓe kañum ɓuri laaɓude e sonnaaɓe ɓen fow, kamɓe ɓuri nefinaade e sonnaaɓe ɓen fow. Si, yani, annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen ittaama, ko ɓee ɗo ɓuri teddude, ɓee ɗo wiyaama yo buumano ɓee ɗaa, min e maa ko honɗum cikkuɗaa, ko honto heɓeten kulol Allah ɓuri ɓee ɗo? Ƴeeto lan. An sonnaajo, a waawataa hulude Allah haa ɓura neene Aisha. Teddaa haa ɓura neene Aisha. Hooloɗaa Allah haa ɓura neene Aisha. Anndaa Allah subhanahu wa ta'ala haa ɓura neene Aisha. Nefinoɗaa haa ɓura neene Aisha. Mo tawata hay Qur'aana jippike fii laɓɓingol mo. Nde o tooñanoo Allah adduno Suuratu Nuuri spécial laɓɓingol neene Aisha e ko wowlaa kon e makko. Oo ɗoo wiyaama yo buumo. Oo ɗoo wiyaa yo buumano aaden bunɗo mo yi'ataa, Seydina Abdullahi ibn Ummi Maktum. O ari o wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," ka dambugal Nelaaɗo. Nelaaɗo maakani Aisha e Hafsa yo ɓe jippin niqaabuuji maɓɓe ɗin. Ɓe inni Nelaaɗo, "Kono oo ɗoo ko bunɗo. O reenaa men." Nelaaɗo maaki, "Onon on reenaa mo?" Ɓe wi'i, "O'o." O wi'i, "Jippinee niqaabuuji mon." Subhanallah. Ɓee ɗoo yo buumano bunɗo. Wi'aama Makkatal Mukarrama, si a yahii hiɗa wanngaade ka suudu Kaaba, wonaa yaa buumu yeeso maa ngon. Ummina Aisha radiyallahu ta'ala anha, ɓe wi'i, si naa hara gorko janano hewtiti ma, si hewtitike ma ko yaa jippin niqaabu, si hewtitaaki ma townaa, sabu ɗon ko duwaa kon ko wonaa yaa buumu yeeso maa ngon. Ɗon non ɓay worɓe jananɓe no woodi jippin. Subhanallah. Ɗo shari'a e hajju ngun, tawi ko maa niqaabu on jippinee sabu woodeede worɓe jananɓe ɓen. Jeeto lan min e maa kon ɗum hatta buumanoɗaa min. Jooni si tawi woni geɗaljo Nelaaɗo, woni ko yo buumo, buumano sahaabaaɓe tedduɓe wano Abubakar en, Umar en, Usmaan en, Ubayy ibn Ka'b en, Zayd ibn Thabit en, Bilal bin Rabah en, Abdullah ibn Mas'ud en, Salmanul Farisi. Yimɓe waraaɓe fii diina, kippunooɓe Nelaaɗo, ayni Nelaaɗo, ko honɗum waɗi, ko honɗum e iimaanu mbin mi heɓata haa mi yeeto ma wota buumo? Ko honɗum e iimaanu an heɓata, e hoolaare heɓata, e laaɓal ɓernde heɓata, e nunɗal heɓata, e peewal heɓata, e kulol Allah heɓata, haa tawata an hiɗa waawi wonde an Allah no hooli ma ɓuri ko hoolii ɓeya kon? Haray an na yaa buumo. Si tawii hiɗa sikkiti, yilten page. Wi'en ila Suuratul Nuuri on jippi ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i yo ɓe ƴettu niqaab on ɗon. E Suuratul Ahzaabi on. Ɗiɗo gilande ma ɗen aayeeje jippi tindinɗe fii affaire hijaabu e buumugol ɓanndu. Ila ɗe jippi. Hari Nelaaɗo no mari sonnaaɓe nden ñande. Ila ñande ɗen jippii. Fuɗɗo lanndaade gila hannde, si a hawrondiray e karamokoojo gooto wi'uɗo sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen no woodunoo ton goɗɗo mo buumaaki. Tawi no woodunoo, lan faalaa anndude, lan faalaa yiide. Ko waɗi non, piiji ɗan ka nder sariya, ko neeɓuɗaa janngude a yi'ataa ɗi abadan, si ɗa faalaa a wiɗɗitoto defte haa ronka. Go'o, Nelaaɗo no fonti juuɗe juuli, ko neeɓuɗaa wiɗɗitaade deftere a meeɗataa yiide ɗum. Ɗiɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no fembi waare, ko neeɓuɗaa wiɗɗitaade diina a meeɗataa yiide ɗum. Tati, ila aayeeje hijaabu ɗen ari ka Qur'aan, sonnaaɓe Nelaaɗo guurunooɓe on saa'i ɗon ɓen, hay e gooto e maɓɓe woodaano mo buumaaki. Si a heɓii aaden gooto pet mo buumaaki ka nder ton, haray hannde kadi hijaabu on ko ikhtiyaari. Si a faalaa buumoɗaa, si a faalaa accaa ɗon. Tawi tun no woodi gooto e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen mo buumanooki, haray hannde kadi hijaabu on ko ikhtiyaari. Si an a woni choisi a ƴettu niqaab on buumoɗaa, alhamdulillah. Si ko choix ma buumoɗaa. Sa nayna choix ma, acci ɗo. Parce que no woodi no e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen mo buumaaki. Tawi ɗa mari on dalil. Si tawi le a alaa on dalilu ɗon, arten ley ga, e karamokooɓe woni ley ga, debaatuɓe fii hijaabu ɓen fow, wowluɓe fii buumagol sonnaajo on ɓen fow, ko hakkunde wiiɓe no waɗɗii e wiiɓe ko sunna. Kono wallahi, sa hiɓɓindirii dalilaaji ɗin fow, a hiɓɓindirii konnguɗi karamokooɓe ɓen fow, a wallinii ɗi, ko ɓuri jaasude e konnguɗi yewtaaɗi ɗin e hijaabu ɗin fow, ko wi'uɗo on ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ngol ɗo ɓuri jaasude. Ɗi fow. Ko wi'ungol ngol, moodi si o buumike, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haa, ƴettu non, hay ka pular maaɗa. O wi'i, si o buumike, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haa hannde, karamokoojo gooto pet wi'uɗo kañum hijaabu ko aada. Wonaa e sariya woni, ko Tantawi, Misriyenjo on tun heɓunoo ko wowli ɗum, mufti Misra on. Kono o heɓuno ruduud, yimɓe ruttuno mo haa ronki, sabu ngol konngol makko ngol o wowli ɗon. Ko fii haa hannde, hari karamokoojo goo adaaki mo wowlude ngol. Ko wakkiliɗaa woo e jippingol fii hijaabu on, ko sakkitotoɗaa wiide ko wondema sonnaajo on buumaade ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗon kisal ngal woni. Jooni non, si tawii ko ɗon kisal ngal woni, hay ɗaɓɓaangal kisal. Tawi ko ɗon teddungal ngal woni, ƴettu ɗum. Si tawi ko ɗon gaɗata, ƴettu ɗum. Si ko ɗon malal ngal woni, ƴettu ɗum. Si ko ɗon ɗanndirta worɓe jananɓe ɓen, ƴettu ɗum. Si Alla suɓike ma, o jonnitii ma haqqeeji makko ɗin, suɓo mo, waɗanaa mo ko faalaa ko. Ko honɗum e excuse jamaa on jogii haa tawi ɓe waawaali ƴettude niqaab, ɓe buuma yeeso maɓɓe ngon, ɓe buuma ɓanndu maɓɓe ndun, gaa e worɓe jananɓe ɓen? Woɓɓe goo ƴetta excuse, ko parce que moodi mum yiɗaa, si tawi kañum waɗi, aray ko nambara ka ƴettere mum. Woɓɓe goo ƴetta excuse, moodi kañum famille mum on haa hannde yiyaali ka famille mum buumiiɗo, si ko kañum adii ƴettude niqaab on, haray ko problème. Woɓɓe goo ƴetta kañum tigi tigi on suudu mum ɗum yaaja, ɓeyno ɗo si buumike ɗon haray cuuɗun kun ko kun chambre gooto, alaa ka jinde, alaa ka yiltondire. Woɓɓe goo ƴetta kañum tigi tigi on, ko ɓay mo en ɗuuɗa, ko jilbaabu gooto mari, haray no haa ton jinno jilbaabuuji ɗiɗi tati taw si tawi buumoto. Woɓɓe goo ƴetta kañum tigi tigi on, haray o buumagol ɗo, kañum welaali ɗum tun. Kono excuse fus hara alaa. Yeeso lan non, si goɗɗo yahii haa tawi o suuɗii ɓanndu ndun fof, o yaltinii alluwal yeeso ngal, haray ko honɗun lutti ko o yaltinaali? Parce que ko ɗun nambara on. Mahallul fitna, fitina on, bone on, nambara on, ka woni ɗon, ka yeeso. Parce que si goɗɗo yahi ƴamugol, pellet, ɓe innata ndaaru junngo ngon, si weliima men okki jommbaa. Ndaaru teppere nden, si awraniima men okkiima. Ɓe inna ndaaru yeeso ngon, hay si ko boyo geejo. Si yeeso ngon no hentii hawranii mo, o wakkiloto. Ko ɗum waɗi si boyo geɓɓen no jombeede hannde. Ko sabu yeeso ngon. Akid. Ha? Kono si yeeso ngon ton marsaali, a faala hara ko a liwndu. Hara ɗi fof no timmi, si yeeso ngon marsaali golla. Ha? Est-ce que a faami? Ko ɗon adetee ndaareede taw. Non non, ko ɗum waɗi si ɓe inni ko ɗon woni mahallul fitna. Ko ɗum waɗi ko ɗon haana wattaneede yila. Jooni musidɗo tedduɗo, accii mi jonna exemple daɓɓo. Billahi alaykum, jentiteede, mi jonna on exemple daɓɓo. Goɗɗo addana en ɗo bananaaji, o wallina ɗo. Mi ƴetta bananaaru nduya, mi hoɓa ndu haa ndu gasa fes, mi hoɓa ndu. Mi liɓa. Mi ƴetta nduya bananaaru ndu, ndu woniri non, mi liɓa. Wallahi e dow maaɗa an. Ko bananaaru on ndu ƴettata? Ndu hoɓaaka ndun, ahsanta. Ndu hoɓaaka ndun kaa ɗo? Ehe. Waɗi non ƴettuɗaa ndu hoɓaaka ndun. Ay no ƴettaa hoɓaa ndun. Hakke hoɓaa ndu aray tuuni. Aray? Aray ndu tuuni. Ha? Idan, a ndaaray tawa no yurmi haa feƴƴiti. Ndaaru hay ko portoɓe gollata kon. Exemple, si ko wano o téléphone ɗo ɓe golli, exemple. Ɓe waɗa ɓe golla e mo haa o gayna. Ɓe waɗana mo kun keesin hun ɗo. Ɓe yilto ɓe waɗa mo e nder poore. Taa ɓernde maɓɓe nden ɓuttaali. Ɓe moƴƴina nuggu hun. Ɓe waɗa e nder carton. Taa ɓernde maɓɓe nden ɓuttaali. Ɓe ƴetta o téléphone ɗo. Ɓe waɗa mo e nder poore. Ɓe ambala haa moƴƴa. Ɓe watta mo e nder kun nuggu hun. Ɓe ƴetta kadi carton on. Ɓe omba. Ɓe tawa ɗum ɗon kadi gasaali, ɓe siila mo kadi poore. Ɓe paka mo gila ɗo haa o hewta ɗo. Yoɓa mbuuɗi fii makko, ƴetta, itta ka poore, ɓanta kaydi hunkun, yaltinoya téléphone on, sorta mo kadi ka nder poore, sorta batterie nden ka nder poore, watta ɗa huɓɓina. Subhanallah. Anndi, ɗum ɗo ko fii yo teddu ka, fii yo hittu, fii yo maru valeur. Ka, yeeto lan non. Si mi arii mi soodiri non on téléphone ka dambugal boutique ma, mi arii mi soodiri mo jooni. Mi verti mbuɗɗin exemple 500 000 francs. Mi soodi téléphone non. Mi yalta mi yaha haa ɗa, ɓe noddan mi urgence e mbuuɗi ka yahata 1 million franc, taa ko ɗi duwa finansude. Taa non ko 500 000 woni ka jiifa an. Taa jooni oya 500 000 mi soodi mo téléphone non. Donc miɗo duwa yeeyitude o téléphone, mi ɓeyditata fii yo mi yaw mi régla problème an on. O ɗo ko urgence, mi waawataa ronkude réglude ɗum ɗon. Mi yiltitoo ka boutique maaɗa, hara non min mi yaltini téléphone non. Yeeto lan si mi wi'i mi yeeyitete mo ɗo, a jonnitay lan on prix ɗon ka a ɗuytay? A ɗuytay. A yii? A ɗuytay. Jooni non mi yaala e nokku. Ko jooni mi yalti ɗon. Ko ɓay tun mi itti mo ka nder carton. Idan a ɗuyti. Jooni non si Alla kañum kay wi'i ya ambalo, ya wonu e nder conci, tedda fii ya hittu ka makko. Si a hittii ka makko, o waɗan ɗen hitte ɗon, o waɗa ɗe e nder ɓerɗe jamaa on, hitta ka maɓɓe. An a wakkilotaako ɗum. Toɓɓe jonna excuse o. Minen ko ɓay min jombaaka, meɗen habbaade taw haa moodi ara. Ee, ƴettini gaabu. Tuma moodibbo on ari, on tuma on faamondiray. Ha? O taarno ka Rasul alayhi salatu wasalam, woni mo faala jombude Rasul sallallahu alayhi wasallam, wi mo yo yaw ka kaari ɓe. O yaha o ɗaɓɓiroya ɓen ɗon, hiɓe anndi ɗon jiwo. O yaha o ƴetta on ɗon. O hewti ɗo, o ɓuumi ɗo, ɓe noddi mo. Ɓe ni, "A, o ɗo dey ari ka ko Rasul sallallahu alayhi wasallam neli mo." Ɓe ni, "Awa." Ɓe ari ɓe jooɗi yewtugol. Ɓe ni yo ƴettu niqab makko on, o towna. O towni niqab makko on, o yahi yeeso makko on. Hada jaiz. No dagi. Kono bi shart hara jon hurumɓe on ɗon jiwo hino ɗon. Ɓen ɗon jotto haa o ɗa towna niqab on, o ɗa yiya si no hawrani mo, alhamdulillah. Si hawrana mo, kanko suka on o heɓata bakkaatu, jiwo on heɓata bakkaatu. Illa si wona hara suka on no mari intention fii yi'ugol yeeso jiwo on tun, anniye makko jombugol ngol o wowli ka kene, kono na ɗum o anniyi ka nder ɓernde, o faala tun yiide yeesoya ngon, ɗum ɗon o heɓiray zunubi sabu muɗum. Kono si tawi ko faalira yiide o yeesoya ngon, ko fii mo faala mo jombude, tawi si o hawrani mo, o jombay mo, si oya towni niqab on, o yi'i yeeso ngon wona ella. Jooni non, haray en haani wattande yila e piiji ko moƴƴuɓe feƴƴunooɓe wannoo kon, si tawi tun malal no nder ton ko goɗɗo waata heɓirde malal, ko si o waɗi ko ɓen ɗon wannoo kon o waata heɓirde malal. Innugol non hijaabu ko farilla, hijaabu ko sunna, ɗum e ɗum. Karamokooɓe buy wowli piiji buy e muɗum. Kono anndi min kam mi jogii ɗon. Si tawi tun Nelaaɗo yamiraama ɗum, sonnaaɓe makko ɓe yamiraama ɗum, ko ɓe ɓuri laaɓude e sonnaaɓe? Geɗalɓe makko ɓe yamiraama ɗum, ko ɓe woni ɓeynguuli sahaabaaɓe? Geɗalɓe, ɓeynguuli yimɓe gomɗinɓe Alla ɓe yamiraama ɗum, sonnaaɓe sahaabaaɓe wi'aama yo ɓe buumo. Min mi waawataa heɓande sonnaajo go'o solution go'o mo o sortorta e senngo ley ko ɓen ɗon waɗi kon. Parce que si tawi ko moƴƴugol, ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude. Idan ko ɓen ɗon waɗi kon, kadi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi ko farilla, awa ko ɓen kadi adi e muɗum, haray hiɗen haani waɗde. Si tawi le kadi ko sunna, haray fof mum ko baraaji woodan ma, sabu ko ɓen ɗon adi e muɗum, an kadi waɗu, haa naatoraa e toraare nde neene Aisha toraninoo yimɓe Ansaar ɓen. Neene Aisha maaki, Alla yurmaama sonnaaɓe Ansaar ɓen, ɓay aaya Qur'aana on jippike fii hijaabu, ɓen ɗon ko saakuuji ni, ɓe ƴettayno ɓe seeka, ɓe buumira ɓalli maɓɓe ɗin, geese maɓɓe ɗen haa ɓe yewtira ka suudu, ɓe ɗaɓɓita tiggaaje goo. Subhanallah. Jooni non an, ko honno ɗaɓɓirtaa ɗon excuse o e ɗuman ndaara ka sortoraa? Tawi tun hiɗa faalaa malal, wallahi min yer ko mi ƴelliti kon, e karamokooɓe ɓen ko yewti kon, ko jaasi, konngol ɓurngol jaasude ngol e ko yewtaa fii hijaabu kon, ko wondema ko ɗum ɓuri moƴƴande sonnaaɓe. Ay non suɓoɗaa ɗum ko ɓuri moƴƴande sonnaaɓe ɗon kon. Haa waawaa hisude an kadi. Haray ɗon ko senngo ko haanuɗen anndude, eɗen haani ƴettude niqaabuuji ɗin. Amma non sartiiji muɗum ɗin, ɗum ɗon no ɓangi neɗɗo on, si tawi tun ko julɗo, ko huloowo Allah subhanahu wa ta'ala, yankiniiɗo, faalaaɗo moƴƴere Allah subhanahu wa ta'ala nde yawmal qiyama, on tigi tinnoray ƴettugol ɗum ɗon. Yani, Imamul Albani rahimahullah, si ɓe waɗi sartiji muɗum, yahaydi sartiji jeetati, ka deftere maɓɓe, Libasul Mar'a al Muslima. Haray, ɗon hino haani ɗoftaade ɗum ɗon, o ndaarana, o wattana ila, o ƴetta sartuji muɗum ɗin, hino jeyaa e muɗum, hara hijab on, ɓe maana, hino juuti, conci ɗin hino juuti, ɗi yahi haa ka leydi, tawa ɗi guusoto. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama maakiri non wondema concol sonnaajo on hino haani, ko tawata ngol buumay ɓette ɗen ɓaawo. No haani hara conci ɗin hino juuti haa ka leydi. Kono non ɗo hiɗen mari annde njannde, ko tawata hijaabuuji ɗin hino manki ɗum. Kono non, shaykhuɓe men ɓen hino ɗo, ɓe ɓanginana en jooni Cheikh Mouhammad Wuri Diallo Mamou. Kadalik, hino jeyaa e muɗum, conci ɗin hino haani wonde conci yaajuɗi fadfada, hara hiɗi yaaji moƴƴa, walla on bobo ɗon yandi. Hara conci ɗin hino yaaji, tawata hara ɗi faaɗa, fii on ɗum, ko fii wota ɗi sifo sonnaajo on ka luƴii ton fow, tawa ɗi waawataa sifaade, tawa si on tigi wattike ɗi, darike, tawa si a yi'ii mo, a yi'ataa batte luƴannde e ɓanndu makko ndun hay e nokkutu, tawa a waawataa yi'ude, a anndataa. Ka ndaari hay e zamaanu Rasul alayhi salatu wasalam Madina, hakken ko tawnoo conci maɓɓe ɗin hino njalti, sonnaajo goo hino darii ka maakiti himo sooda goɗɗum, goɗɗo goo arno e bandiiji ɗin, o nangi dolokke oya on, o humi mo, o humi mo ni e leggal ni, oya anndaali, hakken ko conci ɗin njalti. Ko fokkiti, o wicci koyngal makko ngal ni, belerru makko ndu yalti, ɓeya jooɗii ɗi jali. Sahaabaajo goo iwi to ari senki on geddo ɗon, o fiiti, o maayi ɗon e ɗon. Anndi worɓe no woodunoo goy, annde goonga ko Ustaz Tayyib maakata kon, wota goɗɗo ar ɗo o fenko ma, o ƴetta ɓeyngu ma, o yaada e mum, wi'a tawakkaltu ala Allahi, ɗum gollata ɗon. A faami? Oɗa ɓay o fenkike oɗa, ko ɗon o fiiti, o maayi mok. Ɓeeɗa kadi ɓe ari ɓe saami e sahaabaajo on, ɓe fii mo, ɓe wari. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, awa ɓay on bonni aadi ɗin, ɗin aray mooɓe yalton. Ko hakken ko tawnoo dolokaaji ɗin, ɗi conci ɗin hino njanɗunoo on tuma. Yani, taw hara hino njanɗi. Kadalika, tati on, taw hara kulerji alaa e muɗum, ñorto ñartaare ɗum no ño'aa, no waɗaa biriyan hoy, ɗum no huɓɓa ka yiɗaa on tigi o, a sikkay ko dolle ampulji o waɗɗi. La. Ko yo taw hara ko unique. Ko unique. Kadi noon, couleur on, ko ɓuri e teddude, ko ɓuri e moƴƴude kon, ko ɓurata bukaade gite ɗen itta e maaɗa ko si ko ɓale. Kono noon naa sarti ma wona ɓale tun. Bi maana naa ko waɗɗi ko yo taw tun ko ɓale tun. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri teddude kon, ko ɓurata fottinde gite ɗen e maaɗa ko si ko ɓale. Iten ɗon no niɓɓiti, goɗɗo waata hakkille mum e yaata ɗon, o jogito ɗon, o aynta ɗon, o ndaara ɗon haa, kono jooni masiibo ngo waɗi. Parce que tiggaaje ɗen e hoore mum waɗanaama juukoy, tawata si a wattike a naatay juukoy koy ton hara no waɗi bilitti. Ɗum ɗo, yani taw njalu, ɗum ɗo ko ella. Kono noon kala mo ko ɓe ɓanginanay en jooni. Ɗum ɗon ko musiiba. Kono yo taw hara himo waɗa design ji hay fus. Hara design fus alaa nder ton. Kadalika, hara kadi o feye feyennaaki. Hara o feye feyennaaki, ko anglais men wiya transparency. Tawa hara, si ɗo dari ko woɗɗi, hara yiyay mo throughout haa yaltoya la. Ko taw hara himo tikki moƴƴa. Ha, transparent. Hara o bara mo tikki moƴƴa, hara o waɗa transparent. Tawa a waata yiide on tigi throughout. E sengo goo si tawi mo dari, masalan, sonnaaɓe goo no woodi hara si darike sa a distance ɗiɗo ga, haray ɗa reeni doloke on haa yaltoy telen ngoya sengo to, si tawi ko wano pantalon o waɗi, haray ɗa reeni hakkunde koyɗe ɗen no yaltoy to. Ɗum ɗon ko ella, ko yo taw hara, bi maana hino buumi few, hino jeyaa e condition ji ɗin. Ɗum tawa kadi, yani, doloke ma on, ma ɗum complet hijaabu ko waɗata kon, tawata hara wonaa ko henndu ndun waawata ƴettude. Haa tawata a yaltitay, bi maana koyngal maaɗa, ma ɗum busal maaɗa, ma ɗum belerru maaɗa yaltitay tawa a anndaa. Ma ɗum si a ƴetti boobo ma on, a waɗi mo ka ɓaawo, a haɓɓi, tawata doloke on towata ɓaawo ga, tawa no ɗumanni, no furwaasi, no kaani. Woɓɓe goo si ɓe darike, ɓe waɗi hijab maɓɓe on, ɓe ƴetti doloke on, ɓe watti, ɓe ƴetti boobo on, ɓe waɗi mo ka ɓaawo ɗo, si ɓe haɓɓi hijaabu on tooway haa ka dolokaaji amen ɗin e pantalooji amen ɗin duwa ittugol ton. Ko ton doloke on hattoyta, tawa hay socks ji ɗin ko ɗi hatti ɗon ɗi waawataa buumude belerru ndun few. Tawa a yi'ay hakkunde ɗon e doloke on ko hatti ɗon heɓi ka socks wol ngol won ɗon, a yi'ay belerru ndun hino yaltiti ɗon. Tawa e ɗum ɗon kañum kadi ko ella. Hino haani tawde hara ɗum ɗo foppu hino surri. Tawa kadi ko waɗirɗaa ko fii Allah, wonaa fii yo goɗɗo goo weltano ma, naa yo fii yo goɗɗo jarne. Kada kadi an sa wattike mo, yaa anndu an tigiri a yiyay worɓe ɓe. Donc ta wi, ha, ɗon ko opportunité. Si mi jooɗike ɗa nun, haade mi ndaarata ɓe ɗon, ɓe yiya lan nde mi ndaara ɓe. Jooni non si miɗo buumi ɗo, lincun kunno ɗo, aray tigi tigi kamɓe ɓe nanndataa lan ndaarde ɓe. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." Anndi ko worɓe ɓen o adori, o yiltitani sonnaaɓe ɓen kadi. Sa sikku fii ɗa soomi ka nder hijaabu un ton, haray an ella alaa nde ndaarata ɓeya. Oo, ay an hiɗa yamira ya hippu gite, ko ɗum adduno Nelaaɗo maakande neene Aisha en ɗa, yo ɓe ɓuumo, ɓay ɓe maaki ko bunɗo, Nelaaɗo maaki kere o non on reenaamo. Haray no haana ka ɗum ɗo wattani yila e muuɗum. Haray kadi neɗɗo on si tawi o yaltinay, haray ko ɓuri moƴƴude on ko nde o yaltinta gite makko ɗen few. Si tawi le ma o yaltina, hara ko yo yaltin gite ɗen ɗiɗi, hara ko yo taw hara ko piilun. Piilun ni gongel ni, embere ka puruli gite ɗin woni waalaade ɗon, taa ko ɗon tun yaltata. Kadi si tawi ɓeydi ko goɗɗum ngo, maa ɗum o yaltina yiitere nanere nden, ɗum ɗon kañum kadi no selli, no tabiti e binndi, e jokkire ko Imaamul Albani rahimahullahu taala ɓanginayno kon. Haray non, ino woodi goɗɗum ngo ko mi faalaa ɓanginde kadi. Hadiis goo no ton, lolluɗo, Ko jamaa on e ƴettude ɗo ɓe fijira. Ɓe ƴettira on ɗon, ɓe waɗa on ɗon kaafa soppirka sonnaaɓe buumiiɓe. I wallahi, on hadis ko lowɗo, ko hadis munkar, hadis añaaɗo toode, o peesetaake hay fus. Wallahi. Imo ɓangina haa laaɓi pos, silsilaaji ɗin fuu, maa ɗum turukuuji ɗin fop, laawi ɗin fuu, ka on hadis ɗon filloraa ɗon, taw hadisu on ko hadis munkar, hadis añaaɗo. Haccinirde e bonugol, o dallinortaake hay e huunde. Ɓe wii wo, ñande goo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam no tooli, toolodi e woɓɓe, sonnaajo goo ari, tawi yeeso ngon e nokkeeli goo hino yaltiti, Nelaaɗo maakani mo, "Hey ko an, sonnaajo si o hellifaama, haanaa ka yalta e makko sinaa ɗum ɗo e ɗum ɗo wo ɓe joopi yeeso ngon e newe juɗɗe." O hadis no woodi, kono o hadis ko hadis munkar, ka mar deftere ka o ɓangina haa laaɓi pos, turukuuji ɗin ɗi fof ka o filloraa ton o sella. Sella fiw fiw. O gelike, o yusetaake fii dallinorgol, kono woɓɓe ko oo ɗoo ƴettata, ɓe soppira mo hijaabu, ɓe soppira mo dalilaaji hijaabu ɗin, ɓe haɓɓitoo kamɓe ɓe heɓanay ɗum torfun ka ɓe maha. Hara naa ko Nelaaɗo e sonnaaɓe mum ɓen anndunoo kon, wonaa ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum ɓen anndunoo kon, yeeso lan goɗɗum musiɗɗo julɗo. Si Allah wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna." Allah jippini ngal aayawal e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Aayawal ngal jannganaama sonnaaɓe, ɓe lannditaaki. Ɓe de moƴƴa. Sonnaaɓe ɓe lannditaaki. E ne Nelaaɗo, kon ɗum faandaa? Ɓe lannditaaki. Ɓe yaw tun ɓe ƴetti hijaabuuji ɗin, ɓe buumi ɓalli maɓɓe ɗin. Yeeso lan an sa heɓay ɗo corfun ɗon ngun waylitiraa ɗum ɗo. Yalli si tawno no woodunoo noone goo non alfilire, ɓe ɗo buumotono? Ɓe buumotanooko. Sa tawi a wi'i wondema hijaabu waɗɗaaki, mi wi'a gasi, en fotti. Kono non ka sariya Islam, ko piiji tati won ton, ko ko Nelaaɗo yamiri, e ko Nelaaɗo huuwi, e ko huuwa yeeso makko o qirri ka. Gasi. Jooni non sa wi'i hijaabu o waɗɗaaki. Jooni may ngal aayawal ɗo ari. Ene sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, geɗalɓe makko ɓen, sonnaaɓe worɓe gondinɓe ɓen, ko honɗum wannoo? Ɓay ngal ɗo ari, on no ɓe firinoo ngal? Ɓe buumi. Sa wi'i ɓe buumi, min naawa ko ɗum ɓe firinoo ngal. Jooni si tawi ko sunna, tawa ɗo kañum kadi aray ko sunna taqririya, e sunna fi'iliya, e sunna qawliya, fof mooɓondiri nder ɗon. Nelaaɗo janngi ngal yeeso maɓɓe, ɓe yiltike kamɓe ɓe buumike, Nelaaɗo qirrike kadi hijaabu on. Yalli tawno ko faljere, Nelaaɗo wiyataano ɓe buumito? Alaa wallah. Jooni aray kon to eskiisi on ko woni, ko ɗon woni min mi anndaali. Aray min miɗo faalaa raɓɓindinaade wa ɗo, mi jonnana en karamokooɓe men ɓen, ɓe moƴƴitinana en ko addi kon palji ɗin, mi yiltoo ɓe moƴƴitinana en ko feewi kon ko jamaa on waawata ƴettude taa no selli e binndi, ɓe yaada e muuɗum hara ɓe majjaali, sabu mi yiɗaa yewtirgol loko, ko mi yiɗi yewtugol ko yowondiri e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, si faljol no ɗon hara ɓe accidaali e mum, accidaali en e muuɗum, yo ɓe moƴƴitinan en ɗum ɗon, ɓe ɓanginana en non palji ko sonnaaɓe buumiiɓe ɓen kadi woni e faggitaade kon. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، وأستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah, haanuɗo yetteede, waɗanɗo en Neemaaji ɗi en anndaa ittiri mum. Neema tageede woodine ka hoore leydi, neema cellal, neema haqqil, neema peewal, neema diina, neema mawɓe, neema desal, neema ɓiɓɓe. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. En yettiimo kanko Allah e ɗi neemaaji ɗo. En yettiimo kadi e neema go'o mo o waɗani en, tawde o alaa en nanngitirde ko wonɗen e bonnude kon. Si tawiino bonnuɗo wo ko ɗon e ɗon o wonano nanngeede, alayno hay gooto e men lutta. Walaw yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Hara Allah nanngitirno yimɓe ɓen ko ɓe woni bonnude kon, hay gooto accataano ka hoore leydi. En seedike wondema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa o Allah. Kanko tun hawtodiiɗo alanaa mo. En seedike wondema Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko o jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko. Nelaaɗo yottinanii en ko Allah nuli mo kon. O laaɓanii mofte. Alaa moƴƴere si wonaa o tindinii en nde. Alaa lorra si wonaa o rentinii en mo. O haɓanii diina Allah kan haa mayde nden tawi mo e hoore muɗum. Haray jiyaaɓe Allah, ɓaawo salmingol ngol, salminaangol Islam, e weltanto Cheikhu ɓen e nde yewtere maɓɓe labaande fotunde ɗo. E taho ɓe holli en wondema Allah subhanahu wa ta'ala o waɗani sonnaaɗo jo teddungal ngal tawata ko o tagi kon fof o kaalisata ngal teddungal. O wonani mo bammone. Ko ɗum waɗi haray toɓɓere aranere nde wolduti falje ɗen. Faljere aranere nden taho ko sonnaajo jogitotoo ɗon wondema Allah subhanahu wa ta'ala no ɓurni worɓe ɓen e hoore makko. Kono si mi lanndike on ɗo jooni, no gasa huloo wowlugol, ɓay haray ko yeeso jamaa o. Kono ka nder wonki, haray hiɗa so'i wondema an ko an woni lo'uɗo on, ko an woni jaasuɗo on. Ka. No woodi sonnaaɓe yeletonooɓe hara ko kañum wonnoo gorko. Ko waɗi o yelii ɗum, ko so'u wondema ko o woni kon no jaasi. Kana no woniri. Ko non woniri, kana no woniri. En jonnay noon seede on. Seede ko gorko on ɓuri. Enen en wi'ay gorko kan no yaananaa yo jombu rewɓe nayo. Kono debbo kan yaananaaka yo worɓe nayo ƴettu mo. Go'o. Ka. Ko gorko jonnitaa dewgal ngal, ko kanko si mo faalaa o accita, si mo faalaaka o jogitoo ɗon, hay si debbo no faalaa accitude, hettude hoore mum, kañum waawataa yahande hoore mum. Ɗum kadi gorko no ɓuri mo ka. Ko sonnaajo yangodata e ɓiɗɗo, sow ila e fewgol haa e sowagol haa e jibingol, ɓeyna kadi ɓiɗɗo on ko gorko on jeyi. Ka. Donc, bana piiji buy ɗo ko seeditinta wondema tigi tigi on a wi'ay diina kan ko worɓe ɓen ɓuri yiɗude na onon. Kana no woni. Hiɗon jaɓi ɗum ka on jaɓa? Hiɗon jaɓi. Ɗo ko faljere go'o. L'islam ko sonnaajo on ɓuri yiɗude didohiiɗo on. Ko kanko o waɗani faveur didohiiɗo on. Tampere nden e yangi kin fow ko gorko on jeyi. Ko oɗa jeyi ɓuttu ngu. Mi jonnay on non misal gootum gootum. Kadi si tawi no waktu on no yaajuno, ma no gasa waɗoyay laawol go'o, uddite lande, fii hara kala ko maaɓiɗa ka sikkuɗa l'islam no tooñi sonnaajo on, haray barjina yaa annda l'islam tooñaali. Go'o, si en ndaari hella toɓɓere aranere nde ko on ɗum, wondema ko gorko on jombata nayo, debbo on nayo jombataa mo ka. Wala nayo e ko woɗɗi. No woodi sonnaaɓe yahooɓe haa inna moodi mum he jombe nan. No woniri kana no woniri. Honɗum woni ɗum? No woodi ɓanngal ngal o rondi teddungal ngal tawata o hatojini yo goɗɗo wallu mo. Maanaa hella ka doole hiɓe ɓurdi. Doole hiɓe ɓurdi. Kanko sonnaajo on ko waɗi ko nayo jombete ka gorko gooto, ko tawde sonnaaɓe ɓe nayo non mo bee jiidoto. Ko kanko Allah waɗi yo wonu moƴƴinoowo zamaanu on. Ko sabu makko kanko waɗi ngurndan ɗan no duumi. Gorko gooto, sonnaaɓe nayo, ɓe fof ɓe sowo, ɓe jibina, ɓe muynina. Kana no woni. Kono si ko worɓe nayo, sonnaajo gooto, ko kanko tun sowoto. Maana nafa on ko honɗum wonayno? Nafa e fof. Onon ɗo fof so on innama yo on ɗaɓɓu awdi. O yahi on soodi ga'i nayi. On soodi ñallo e woote. Ɓe nayi on fii ka. O, ko fii ɗum. Mi annda, annda e kala ɗum. Sinaa ɗum ko ñaldi nayi, soodata sanngaari woote. Kana no woni. Mais non, en faami ko mi faalaa yewtude ko. Idan ton wonaa tooñe, ko fii yo njuɓɓudi ndin luttu. Ko fii yo njuɓɓudi ndin ndi luttu. Ko fii si wonaano ɗum ɗon, harayno, ko ɗum fewndire. Harayno lannanooma neeɓi. O waɗi ɓe seetuɓe wonɓe arde ɗo inna ko yo gorko e gorko jombindir. Ɓee ɗo aslan ko duwanooɓe taƴeede daaɗe mum, hara ɗo haala ka fillitaaki. Haa hannde, haa hannde. Wonaa kulle ɗe, hay gooto naniraaka, sifa ko ɓe naniraa ko. En arii e toɓɓere dewgal ngal, ko hombo jogotoo ngal? Ko gorko on. Ɗon de ko fii on ɗum. No woodi donngal ngal Allah fawi mo. Ngal tawata ko sabu ngal ɗon o ɗaynira, o wi'a ko kan jeyi dewgal ngal. Wa lirrijali alayhinna. Lakin, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Wonde ko ɗum gorko ɗaynirana ɗum ɗon, ko fii yo ittu. Kanko liɓata dépense. Kanko. Kanko ittata teŋe. Ko kanko. Est-ce que ko gorko on tun heɓata nafaka dewgal? Sonnaajo no hatojini e gorko o, wano gorko on hatojiniri non e makko ka. Kono ko homɓe maɓɓe inna yo ittu mbuuɗi? Ko gorko on ittata teŋe jonna sonnaajo on ka. O ñammina mo, o holtina mo, o ñawnda mo ka. O honna mo, o ɗaɓɓana mo kurkan mo mari feere mum ka. Si tawii wi'aama hiɓe fota ka dewgal, est-ce que gorko on jaɓay waɗde ɗum? Si yani dépense en, ɓe foto an kadi ittu min, an kadi liɓi dépense hannde ko an. Idan o ɗayna, o inna ko an woni patron on, ko ko wi'a o watta ka galle ga. Ko fofo ɗon ni, ɓe mbi'a, ko an noon itta dépense goy. Ko an holtinta mo goy, ko an ñawdata mo goy. Maana fii yo o rondo donngal ngal, way wasi o ɗaynaama gokkun. Wonde ma ko kanko ɓuri. Kono, kanko e mon yangoto. Ko gorko on haani yangaade, haa hannde l'islam wi'aali sonnaajo ɗaɓɓu dépense. Ko gorko on ɗaɓɓata. Si ɗa mari an sonnaajo on 1 million, moodi ma no mari 10 000, ko 10 000 makko ɗi yaata makiti. An ko si faala wattora toon 5 000, inna jooni mi wallitori on ɗum ɗo. Sinaa ɗum mbuuɗi ma ɗin ko duwal. Ko Mariyama ɗi wiyete. Wonde ko honno mbuuɗi modibbo makete? Abdul. Abdul. Oɗa Mariyama, ɗiɗa Abdul. Almuhim, ko mi faala en anndinde, wondema l'islam tooñaali ma, ko an o ɓurnani. En ari, ko fengo on ko kadi tijji ɗon, l'islam no tooñi on. Konto. Wowle mi nena, ewne. Konto kadi miiji ɗon ɗon hiɗon tooña. Gorko o yaltay nde faala, debbo on kan sina o wayni o yaltata. Ka. Kon ɗum yaltintoya. Kon ɗum marɗa yaasi. Fawaka dépense. Fawaka poltu. Fawaka itti. Fus a fawaka. Wiyaɗa ya wonu ka suudu fowtuɗo. Inna, ho, min wata wonde ka suudu ɗo. Ɗon yaltiyangoɗa. Idan ko wiyanaɗa ya wonu ka suudu ko fiya ɓutti. Fii no woodi donngal ngal ronni ko ngal Allah yurminirma. Sowagol ne'a. Nde wanno no hiɗa tampi, o fawaali ma donngal goo, o ƴetti o fawi gorko. En ari ka ɗondi. On no ronirta. Gorko jelu, debbo jelu. Debbo gootum, gorko jelu. Ɗiɗi. Gorko on gootum, debbo on. Maanaam mo maayi acci ɓiɗɗo suka e jiwo. O acci 3 millions. Ɗi sendirte ko jiwo on 1 million, suka on 2 millions ka. Ɗo kadi tooñe waɗi ka waɗaali? Waɗaali. Sifanto on. Ɓay o jonni suka on 2 millions, o wi'i suka on ko an dépensata mo, ko an holtinta mo, ko an ñamdinta mo. O fawi gorko on dépense dandiraawo makko on. Sere makko feƴƴini ka. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi wa alal warisi mislu dhalik. Idan kanko ronuɗo ben makko on, ko kanko rondoto dongal ngal ben makko rondino ngal, ko kanko goɗɗo makko on, hoytina mo, ñawnda mo, haa heɓa ko faalamo. So heɓi ko faalamo, o hokkitira mo. Kombo sodata kiranje ɗi. Kombo ɗo tawalisi e conci. Kanko. Modi bo on, jonna mo teŋe. Ɗum ɗo ko l'islam farli. On teŋe ɗo si hawri 1 million, waɗata 1 million ɗi o roni ɗi. Nde teniru ɗum ɗo ɗon taw. Woni jelu. 2 millions. Ko inni gorko jombuɗo mo an, ko an holtinta mo, ko an ñamminta mo, ko an ñawndata mo, ko an honnata mo. Dépense iwata ɗon, compte iwata ɗon, lekki iwata ɗon, ko ɗum fus iwata e on 2 millions ɗon. Oɗa, si o woni ha o hokkitiri bandirawo makko on, o yahi ƴamugol goɗɗo goo kadi, o teŋay on mo o ƴamata ɗon 1 million. To addi mo kanko holtinta mo ñammina, kanko ñawndata. Yeetelan ko ɗum ko mbo ɓuri gada. Isan, tooñe waɗi, kono ko mbo tooñe. Idan nana ko ni l'islam waɗiri, mu anndu. No wayi wa misal, hiɗa jogii yimɓe toto. Hiɗa faala gooto on yo ɓuru. Hiɗa sendonta ɓe bananaaji ɗiɗi. Kono gerdata? Na ɓuroowo on jonnata. A jonna e ɓeya ɗiɗo, inna mo ɓeyo to lammo. Wayi wasi a ɗawi mo kala. Jonnuɗa oɗo bananaaru, jonnuɗa oɗo bananaaru. Wayi wasi on ɗawi, ko hunde a jonnaali mo. Kono si oɗo tolaniimo, oɗo toli, oɗo heɓi bananaaru, ko heɓaali bananaaru. Ɓe ka sikka ko kamɓe tun heɓi, kono ko oɗa ɓuri. Wala ko ni l'islam sendiran makko dondi, kono ko fiyo gorko on jaɓu rondagol dongal ngal o rondi mo ngal, fi Allah no añuma. Ɗum fami tan. Idan faljere aranere nden ka sonnaajo on soyi ɗum ka diina kanko na o hunde. Ni ko fewjita kal galle, na o fulfi kanko hunde, ko dondi, o mara ton keɓal. O jogi, c'est que o tooñi Allah, ka Allah ɓurnani mo ɗum kanko o tooñi Allah, o wi Allah no tooñi. En ko tan fami yewtere nde. Idan faljere aranere nden ko ɗo fuɗɗi. Ko ɗum waɗi so wiyama yo buumo, ko enta. Ha, min mi wawata ɗum. Tawa mo gonti mo tooña. Idan o andi tooñaɗo toujours hare ko moni ɗum. Idan o so falatake buumade. Toɓɓere ɗiɗɗere nde mi andintinta on. Seede Allah no jonni on valeur njano. Annabi Adam, demmin Adam. E o tagama ka aljanna. Wonki ki wuttama. O wuuri duna e maɓɓe ton ka. Wuuri du kolay ka, ten ka aljanna. Ton kana no woniri. Ko honde tuma o huna geɓal ka nder aljanna? Nyande o jomdi, nyande o tagana Hawwa. Nyande Hawwa o taga. Woni joni hino ko ɓeyngu makko ni, ko nden nyande o huna geɓal ka nder aljanna. Allah daali, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin." Adama, an e ɓeyngu ma, ko nder ka aljanna ga. Ɗum to won, hari o hoɗa. Hari ko kasiɗo. Ñaame, hari waɗa ñaamude. Hari ko ɓameteɗo. Joni himo mari ɓamande. Ko ɗum waɗi gorko ko o teddi wo, ko o jangi wo, ko o laami wo, no o wa'i wo, so mara ɓeyngu haray valeur on li yane. Mbiye ko ustaz kaari, mbiye kaari, son excellence, son tel, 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 haa gayna ene kono ɓe jombaali to en. Subhanallah. Wa ɓe ɗo, haa sen ɓe jombaali. Nayi, voilà, hay goto wi'ata ɗum ko, machallah, ɓe jombaali. O, figo, o. Sahara, onon ɗo fof ko hannde yiɗon lan. Présenté lan ɗo joni en mbi ɓe jombaali taw. Ko jiwɓe ɓe joma to jombaali. Ɓe annda ɓen dewgal, ko ɓen addoto wadde ella e mum mi faala wiide. Wono woniri noon sonnaajo, ko woni hajjaajo mawndi, degi makko ɓe finnama o jombaaka en. Hi, ɗo ko bandiru ni. Ko ɓe darata, non non, tigi teddungal maaɗa ngal kaka desal. Jon non worɓe ɓen, valeur maɓɓe on, mi lanndo on. O wiyay, Ustaz, tigi tigi on ko wowluɗon ɗo wo menen on meɗen anndi sonnaajo ko ɓaawo ɓay, annabaajo sonnaajo ala. Ka. Wonde ka wolay ɗum ka. Yeetela. Annabaajo sonnaajo alaa. Tawde honɗum? Mission on no teddi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Seke wahayu on no teddi. Heƴata e ɓandu ndu tagiraɗa non an sonnaajo. Ɗum ko goo. Mission yaheteɗo on. Ko gollete kon. Jihaadi ndi. Ɗum ɗo fof wata, senata. Na fi Allah no añuma haade o waɗe annabaajo. Kono yeetela. Ko annabaajo hombo woni maranede? Hombo annabaaɓe woni maranede? Mara ɓeyngu. Mara ɓiɗɗo. Ɗum ɗo tan faami. An sa wattanili Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe yamirno sahabaɓe yo fembo, ɓe ronki femborde, ɓe naati seytini. Sonna maɓɓe landi ɓe. Ko ɗum seytini ɗum? Ko ba, ko ɗo annduto sonnaajo moƴƴo. Na yo yi modi makko no maapi. Na yo yi hiɓe aani. Na yo yi hiɓe seytini. Na yo yi hiɓe change. O yi, waɗay tun, o haraki tan, o ɓatto, o itta annde nden, o yejji to wawa si wona kamɓe seytinno ma, na kamɓe. Ko fi ko ɗaɓɓe woni solution, probléme modi makko mari o. Na yo modi makko en probléme. Kono seytini, Nelaaɗo ma, kono hatta mi seytina. Mi yamira e mi ɗo to. O wi Nelaaɗo o to seytini. Noddi fembo o ma o wona ka yaasi ko femboɗa. Ko honɗum hanno sahabaɓe waɗa? Hiɓe fokkiti Makka. Ko yaltinanoɓe raɗa. Woɓɓe suuɗi yalti. Acci ɓeynguure mum, dogiti e diina mum. Acci dawle muɗum. Fokkiti ari ha hayni Makka. Wiya yo yilto hara naatoyal. Tawi no sunini ɓe, ɓe wulɗama ka maɓɓe. Ɓe faala yo Nelaaɗo sansu nden feere ɗon, joni ko ɓe force ɓe naatira doole. Ɗum ɗo haɗi ɓe femba. Ɓe ɓe fembi garay, force ta, force ta ande kadi. Nden ɓe habbori femba gongol, fiye Nelaaɗo sansu feere nden, ɓe force tun ɓe naata. Nelaaɗo seytini, ɓay ɓe waɗi, ɓe yamiri yo waɗe, waɗaaka. Kono Nelaaɗo yaltuno, noddi fembo mum o seɗani ɓe ɓanndindira, mo ɓe no haɗi ɗum kañum attoto sonnaajo. Ɓe ɗum ɓe yii Nelaaɗo fembike ɓe mbi alaa change de hannde kadi, ko kañum attoto waɗude ko Nelaaɗo yamiri ko. Kono ko feere hombo? Sonnaajo. Khadija radiyallahu anha, miijite rôle mo o joui on, si o wahyu ɗo ɓe jippike, Nelaaɗo ko iwiti ka mere, ari no huli no inna suddelan, suddelan. Ko kanko jokki Nelaaɗo haa ɓernde maɓɓe ɗi deeƴi. O jokki haa o anndi ɗum ɗo wonaa probléme jinna, naa nawnaare, naa feetere, mais ko wahyu iwruɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nene Aisha, Khadija maako ko haa jooni no lutti. La wallahi, lan yukhzika Allahu abada. Nelaaɗo, mi wondiri Allah ko boni heɓataama. Allah waɗataama ko kaani. Heɓataa hersa. Lan yukhzika Allahu abada. Kanko a jokkoowo en ɗan, ko a waɗoowo wonde kaari, o manti Nelaaɗo, anndinti Nelaaɗo jikkuuji moƴƴi. Ko waɗoowo jikkuuji moƴƴi, ko boni. Kama ko taw hullu tahano, naa ko boni. Yetti mo, naɓi mo ka Waraka, o anndini mo wonde ma ko kanko woni Nelaaɗo ɓee ɗo mofti. Idan kon mi faala wiide, haray Islam accama ɓaawo an o sonnaaji. Si an non a waɗi hoore ma ɓaawo, ɓay no woodi ɓe no waɗi hoore mum fure kamɓe gal. Ko ɗum waɗi. Ayi, ay moodi makko no arde e debbo janano ka suudu. O kanko haray ko moƴƴo, o jippo ka leydi. Moodi makko e njaati mum wona ka janki. La ilaha illallah. Finde ka tagano. Ko boni kon ka nder suudu ma? Inna eɗa hollude docteur ma. Ko honɗum? Nana sinda an sa faatino ɓe suudu ma. Ko ɓurno ma moƴƴande. Ma ɓiɓɓe ɓen waɗa ko boni ka nder suudu. Ɓe yaha ɓe amoya. Si baaba mum tawi, on waɗay ɓe yaltinanmi ɗo. Sinda sa yaltino aɗa ɗum wande. Maana, wota waɗu hoore ma fure ka nder galle. Woodi responsabilité njano ko Allah halfi ma ka nder galle. Wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Idan haray, toɓɓere aranere taho, falnde aranere nden ko sonnaajo waɗi ɗon hoore mum wonde kanko na o fus. Ko ɗon probléme on fuɗɗi. Faljere ɗimmere nden, faljere ɗimmere nden. Ɓurde mawnude. Heɓa ene sonna ɓewo, duhi ɓewo ka hijab. Gorko soodoyay otowal. Oto ko no mari wonki, si naange tappingal muusay, si ndiyam ari e maggal muusay, jongalle ɗe yaha soodoya Honɗum de? Otowal. Ko gaarugal. O soodoya baasi. O sudda ngal haa moƴƴa, hara nokku yaltitata. Ɓeyngu makko waɗa peppitum, yaltake. Ko honno buumirɗaa oto maa on, a buumaali sonnaajo maaɗa on? Ko honno buumirɗaa oto maa on, a buumaali geɗal maaɗa on? Maanaa oto on no hitti ɓuri ɓeyngu maa? Ko waɗi ɗo ɗo mbuuma? Ko fii wota ngal siifo. Fii wota ngal siifo. Fii wota couleur maggo on bontu. Yaltii ka yaasi, sonnaajo. Naata, ndaaraa yeeso maa ngo suddaaka ngon, maa junngo maa ko henndu ndu wifi kon, ñoraa junngo ngon, ndaaraa ka henndu ndu wifaali gaa, ndaaraa si tawii henndu ndu sansaali couleur on. Peinture on si woni ka naange tan. Nden noon, sen faami kon ko alaa yewtude ko. Ko goɗɗo o ɓawli wo ko o ɓawli. Ko ɓanndu ɗum suuɗi, ko suuɗi kon e ɓanndu makko ɗum taway no jalbi, ɗum foti ɗum koye yaltiti kon. Feƴƴi kon ɗum nanngata. Haa hannde o yii goɗɗo no feƴƴa e reedu. Waɗay. No waɗa ka ɓaawo. Feƴƴi. Ko ko yaltiti kon, ko henndu woni wifude kon. Idan ko Lislaam wi'irma, ya'a buumo ko fii reenugol ŋari maa kin. Reenugol valeur maa on, couleur maa original on, ko yo luttu, wota o bonu. Sikkoɗaa ko fii goɗɗo. Yehi ka suudu, an tun e hoore maa ka ndaarorgal. Itta sigara nden fof, waɗa nden ndaarorgal. Idan, wattu yili moƴƴo. Ko waɗi wi'ata ya'a buumo, ko tawde ko buumaa kon mari valeur. Ɓee ɗo jonni e misal ka téléphone. Ñaameteeji ɗi fof ko ñaametee hombo woni weeɓitii? Hombo? Maaro a unay si hetta nendi ɗi. Koññe men, bahe men, kaaba. Leemune, a lesay si hetta bitti ɗi. Ka. Mango men ka. Foppu no ambala si ari. Si Allah wii ma sonnaajo o, yaa ambalo, ko tawde ko ɗo woni valeur ma o. Ƴeew jooni soodugol gâteau. Tawo, a tawi ɗiɗo no, sa oya no ɗa, oya no ɗo. Oɗo no suddi, waɗi poore suddi, haa moƴƴa, oɗa sudda. Kon ko soodanta? Kono na wirto ka yaasi, wiɗa an kono no ɓuri moƴƴude. Ara jooni dara. Ko wengi kun kun ka yaasi kun ɗon. Anndinte hiɓe mari sifa ɗum ka. Dara, ina, sifa o dolokke ɗo, o jilbaabu ɗo, ko jelu? Terme meɗen ko 150 000. Si ɓe yewti o wengiiɗo ɗon, ɓe jonni ma a jaɓay. E o, addane lawol ko hoore. A jaɓataa on ɗon. Et pourtant ko on ɗon anndin ma jilbaabu on no labba ka. Inna addane lawol ɗo ko hoore. Ɓen ni ala, ko ɗo tun, inna, aw, feƴƴa. Ɗum ɗon anndin ma no labba ka. An sonnaajo mo buumaaki on, ko an woni publicité buumiiɗo on. Parce que ko dara, sonnaaɓe ɗo labba ko, abbi ko goɗɗo. Ko mbo ɗaɓɓoyta. Buumiiɗo on, parce que ko ɗum. Ko ɓe ɗum no faala. Ko ɗum waɗi no tawa e faljere njannde, e jiwɓe mbiijo, ko si ɓe weeɓitike, worɓe ɓe jomma ɓe la. No mandi te goɗɗum Sénégal meɗe waɗa débat. Tawi fewndo on tuma sukaaɓe ɓen acci jombugol few. No wayi wa ka men fewndo hannde. Sinaaɓe mawɓe mum forti. Ma mo tawata no reeni, faalaaka bonude. Haaju mum alaa e jombugol. Jiwɓe njelo piirata fii makko. Njelo nan ɓen, re jiwɓe wonɓe piirude fii suka. On no jombay? Sina o jombata. Mo mari ko wuppana mo, mo mari ko lootana mo. Kala ko o faala, no woodi debbo ko waɗana mo. O yahay o jomba goɗɗo, tawa o ittay dépense, o ittay lekki, o ñawnday, o honnay, o waɗay ɗi fof. Imo heɓude ko o faala kon fof, hay huunde o ittata wonde wuri ko kamɓe waɗata filaaji nelda mo. On tigi si waa jombude. Idan ko mi faala wiide, si tawi no sonnaaɓe fof jaɓno wonde ka nder cuuɗi. E o nanayno ɗo mariage ji ɗuuɗuɗi. Tigi yalti heɓaali, o yalti janngo o heɓaali, yontere o heɓaali, o wiya jooni kadi ko walla lam jombo nan. Parce que man rek jombo jombo. Kono si tawi ñande o yalti o heɓay ko faala ko, est-ce que o jombata? O wiya ɗon, min jombata, ha jongala mi walla lam mbiya ha. Anndi ko fi on ɗum? Sa defi haa moƴƴi a banni. A wi ɓiɗɗo ma ar ñaame, ɗi ñaamata. An ɗo neldama ka o korama ka tamam. Sina ɗum waray o ñaama. Wona no woniri. Idan, tukkere aljere ɗimmere ma tammere nden, o jilbaabu ɗo ko waɗira. Wona si wata waɗu ko boni dey, ko boni kan no harmi kadi jilbaabu on arde. Nan ɗo sen fami yewtere en. Min ni, zina no harmi adi jilbaabu. Jilbaabu nan si wata on tigi waɗu zina. La. O hijabu ɗo, ko hollugol luttuɓɓen wondema min ko mi julɗo. Mi fenata. Mi ño'ata. Jaatata ko ɗum aslan ɗum ɗo anda. Mais non, sen fami yewtere amin. Boy sik kay. Mo wiɗa ɗo yo tigo kente de. Tigo ɓay on ti andu no andi no way ala to jooɗi ko nani. Mana ɓay no jeenude tigo ɗo. Wallahi, hadihi hiya al-haqiqa. Min no mettani mi fi wiigol wonɗo jeenude tijay woni. Na wonɗo fijude noon. Ko wonɗo jeenude wiyete. Ko tawi ɗum ɗon fijinta. Idan, miɗo mani te ñande goo min fotti e sonnaji. Orde no accitirani. Himo yewtida e ɗimmo makko goo. Himo ño'a goɗɗo goo tiggiɗo. Min fewndondiri ɗon. O wi o, kaari nayno ɗon, o wi mi andi bonki makko ki. Kono min koye mi ala tiggade. Ɗum min ɗon wa ceerti. Kono atta tiggoɗa. O, ay, min andi ko mi jokki ko ɗo. Min mi joni no. On ko jokkuɗa ɗo. Tigga gongol kon ɗum ɓuri moƴƴude. On ko tigga gongol. Ina haade no accita ɗum ta. Tiggoɗa. O tawi acci, a tiggota ko ɓayɗa jokki ɗum ɗo. Joni ko piiji ɗiɗi. Ko bonki e tiggare. A andi ɗum ɗo yaadata. Joni noon ko honno e mum accitata jokka ɗum? O uggini sa, o wi, "Jati mi sami on jarama. Mi miijitoto. Min ya Allah neni hawri dina ko mi ɗo yarwi." Almuhim. Tiggare nden ko no wayi wa numéro plaque oto on. Ko andingol ko hombo jeyi. Haray noon nde tiggare ɗo ko fii suudugol ngari makin. Si kayre nde ngarɗi, haray woni ella. Jilbabuji buy ko ɓornanteɗi jilbabu. Ɗi buy. Jo nenane mbite mum. Tiggaje buy ko tigganteɗe. Ko woni sa cuɗiɗe, ko yo taw hara ko moodi maji ndi tiggari ɗon. Ustaz, kere noon jiwomo tiggata o cuɗotako, cuɗotako. O ekkitoto noon kono cuɗotako. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Aw on ɗa, ɗum ɗo koko woni hawrodirde. Goɗɗo paranta ko ɓen mum. Kono so barke men ɗo yii na ella. Kono ko on mbo paranto? Ko modibbo on. Jooni noon so paranike modibbo on, ɓen makko tawi ɗum ɗon, nafus. Siko bandirawo makko, nafus. Siko ɓiɗɗo makko, na hunde. Kono o yaata paragol ara ko fii ɓen makko, ma ko fii bandirawo makko. Ka, hakkillaaji goto jaɓata ɗum. Ko nden so woni yewtere nde. Ɗum waɗi illa li bu'ulatihinna. Aw on ɗon ko wiigol si ɗum ɗon tawrama na hunde. Kono ko o ɗa woni lasde. Jooni noon si tawi ko cuɗaari ndi ndi suuɗe, wonde sonnaaɓe goo no waɗa kale haa moƴƴa. Ɓe waɗa niqaabu haa bona. Ay, ɗum ɗo wiyata haa moƴƴa. Mana ɗe gite ɗe mari batte jano. So yi l'Islam wi yo gite ɗen hitte, masiboji ɗi fof ko ɗo fuɗɗorta. Ɗi fop ko ɗo. Masiboji ɗi fof ko ɗo. Mo Allah newinani waawugol hittugol gite mum haray o waɗi. Sa waɗi kale haa moƴƴi, haray waɗɗotaako ko waɗa niqab. Hande kadi ko hijab. Wona gite ɗen ɗo ka yaltitude hande kadi. Ko tiiɗi tuɗaam. Sa yaltintini ɗen ɗon, hiɗa battina e worɓe ɓen ɓuri accitude yeeso muɗum ngon. Ɗum ɗon tan yewtere nde. Sonnaaɓe goo ka tagudi mum, Allah no waɗi gite ɗen e mbaadi. Wano janɗi ma no ton alhaali no gite ɗen wonirta, so acciti gite ɗum tun, si o fondi e goɗɗo, accite ko courant o waɗe e makko. No harmi ka accita gite ma ɗen, ɗe yalta yaade. Ya suuɗu. الشاعر goɗɗo wiino, "إن العيون التي في طرفها حول قتلننا ثم لم يحيين قتلانا." Maanaa gite ɗen no mari batte. E worɓe ɓen ɓuri. No woodi jomboowo sonnaajo hara hay fus o jombiraamo sina gite ɗen no wayno perte. Lutti kon fof yaade e faale makko, kono ko ɗum ɗo fooli majjitini ko lutti kon fof, no ɓeɗo makirno naane noon. Ella ka yeeso, si tawi woni ella no e ko lutti ɗum, haɗata o ƴetta. Almuhim, e waktu meɗen on, ko ɓe okkuno en ɗo yoni, hay en alaa juutinde hannde kadi. Hay no tawa e ellaaji ɗin, buumugol ɓanndu ndun ronka buumude ɓernde nden. Ɓe sonnaajo hara ko waɗɗo hijab. Worɓe no dari fayda wara yaa o ɓahooɓe. Ɗum ko ella. A woni buumiiɗo, waɗu distance. Ko fanɗi o, ko fanɗi 1 mètre yo wonu hakkunde ma e worɓe jananɓe ɓe. Ko ɓuri e fanɗude kon, wonaa ɗum yo wonu ɓuri ɗum. Haala wele, wele, wele. Anndiraawo tan haala, ay, islaaɓe. A woni buumiiɗo suɓu ko wowla. Wa qulna qawlan ma'rufa. C'est-à-dire que tije jala, ɗum ɗe woni hakkunde ma e moodi ma. Yo anndu, mana ɓeyde ko ñiiƴe ma no rawni ma, hiɗa waawi moosude ma, hiɗa waɗi neni, yo moodi ma pet anndu ɗum ɗo. Woɓɓe sifani lan, Américain noir. Ɓiɗɗo meɗen ga, jombi mo, Amérique ton. Suka wondunooɗo goreejo makko, ari ñande goo meɗen yewta, mi lanti mo fii Islam on no fewndori ton, o yewti haa o wi'i wo diina kan, a anndi valeur makko wo ñande yiiɗaa naatuɗo ko nder l'islam. Ko nden ñande weltotoɗaa ko wonɗaa julɗo ko, mais ko nden ñande kadi anndataa an hiɗa raɓɓi. On, ko nden ɓe on Américain noir jo, tawi so tawi ko makko, tawi o sonnaajo no hittini fii moodi mum, no jala, no fija. Woni tawi moodi makko no mari argol Afrique ga. Ɓe fof ɓe ɗofti mo haa ka aéroport. Ka wonno moodi makko yahi naatoyi ka nder salle d'attente. Wo ko nden ñande ɓe wayri ñiire makko yaasi. Haa moodi makko hewti goɗɗo yi'aali, gorko janan yi'aali mo jali. Mana, kamɓe man ko ɗo woni jalanteeɗo, ko ɗo woni fijanteeɗo. Enen goɗɗo no wonda e ɓeyngu mum yontere ka nder suudu hara yi'aali himo jali. O anndi himo jala ko wonɓe yaasi ɓen. Parce que moodi makko yalti ka kuuru to yi'aani mo moosa. Ɗum ko mo ella. Idan buumaare nden ko ɓernde nden buumotoo si ɓanndu ndun buumo. Mana kulol Allah ngol. Ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa nder ton. Yo taw hara no hersinani ma, ko gorko janano nanata konngol ma ɗaatungol. Ka o yi'ata e ma cuɗaari, ka o heɓata e ma ɓurngol, ngol tawata ko moodi ma haanunoo ngol heɓude. No tawa e ellaaji ɗi. Wano fewndo ka fewtiɗen ɗo ni, ɗo ma kani en naane, jilbaabu maaɗa on, wattoɗaa mo himo hawri ka kolɓule, sa bambi, a haɓɓay mo tun sowto. Ka, on daraaka bilenji ɗon ka. No tawa e ko hulɓini, ɓornagol ko hoyi, ko hayfi, ka hendu wiɓay tun, ƴetta dow. Ɗum ɗo noon, on accay hakke. Enen sonnaaɓe ɓe lagini, ɓen no mari problème ko tentini fulɓe ɓen. Si o yahi leydi yaasi, on faala anndude si ko pullo woni erde ma, si wonaa ndaare e busal ngal. Ko pullo tun yi'oton busal mum yaasi. So o haddike, no o haddori o, no o haddori, so o yahi busal ngal yaltita. Ma hooru ndu. Leƴƴi ɗi fof, si ɓe haddike, on sikkay koko haɓɓa. Jamais on yi'ata ɓanndu makko ndu yaasi. Enen mi anndaa ko honno fulɓe ɓen kañum woni haddorde. Idan, si tawa e ellaaji ɗin, si tawi na ɓernde nden buumi, ndiyam fuɗɗike arde, o ñoro. Fii honɗum? Wota loope wiccu. Hannde mo ñori, mo yaada, mo wowlude, ndiyam no arde, o aroya ka diidere woni tun ko ñorinooɗo ko, ko ñoroo kadi. Ko hannde ka o ñori ɗon o accitaali, imo jogiti. Woɓɓe wallahi, ko si o fotti ko abdul ko munni ɓaawo o surri. O ñorota haa hewta dow gaara wanda mo ñori. Simo wowlude ko nantata muɗum. Na hannde kadi na wi ɗum bilenji ɗi ko hay busa ɗen. O ñoroto haa feƴƴita ɗum. Toɓɓere ɗimmere nden ka yawtugol. Ko sonnaajo buubiiɗo, bana jiiɗo no gaawi ɗin, jooli ɗin, fooseeji ɗin, parce que ɗum ko français no. Fooseeji ɗin fof no mari kala yawtirte. Parce que diwgol ngol addata ya ñoro. Woɓɓe yana e mum. Tenti ni ndiyan no arde. Yaasi on no ɓowri. A inni ya diw. Ko a wirti hoore ma. Takko aaɗa naatirte ɗon naatiroya ton. Kono ngaameelo ngon ukki buy e problème. Haray masibo ɓurɗo mawnude on ko taxi moto. Ɗum hannde heddiiɓe ɓe. Ɗum ɗon hannde. Ila dow to heɓi ɗo no woɗɗi. Hay gooto settaɗa hannde kadi. Mi annditina on Aisha radiyallahu anha, ka Ma'rakatul Jamal, ɓe ngal soppaama, imo ka hoore hawda dow, o fokkiti yanugol ka leydi, goɗɗo wubbi neɗɗo mo, o wi'i yo Allah sunnu kala memuɗo ɓanndu sonnaajo Nelaaɗo makko. Yanugol ka leydi, hela ma barma, no ɓurani mo gorko janano memude mo. An fii tettugol iwa ley ɗo ara ɗo, be bako na ɓaawo gorko janano. Min si mi ɓattike, mi diray ɓaawo, mi ɓattotaako. Ata na faalaaɗo ya ɓatto mo. So ɗi vitesse goo no toon, so freini, ko si a feƴƴitaali mo. Ɓatta ko feƴƴata. Joginooɓe moto ɓe fof no anndi. Miɗo joginoo moto. Miɗo anndi, mino ɓoray ɓe ngure am ɓe. Waawataa wonde. Vitesse no toon, ila ka feƴƴi 60% so jogii, ko kanko jogitotoɗaa. Parce que hannde kadi a hulay woni wota o acce ɓaawo. Ka ɗum ɗo waɗi wa a ɓattoto woni. So o freini kan, à partir de 60 kilomètres à heure, so o freini, a ɓattoto mo. Fewndo ka o freini ɗon, a waata yiltorde ɓawre ɓawre. Parce que o gayni, woni moto on woni en allure, yiltitike, si waawa yiltitade ɓaawo. Kono fewndo ɗon, o ɗo a ɓattoto e makko. Taxi moto ɓe, wona ɓe Allah yurma ɓe. Ko bandi ko ronkita wona jonne ɓe taxi. Wona ɓe Allah yurma ɓen e maɓɓe. Sa ƴawi ko a buumiɗo a diri ɓaawo, on kay ɓuraa ƴawa. Wonu ka faalaɗa. A hewtay ka o faalaɗo. O freina e haa tawa ko e 2 mètres waɗu ɗo e nawa. So o wippitima ɗa ko kanko jogitotoɗa. O bagol watta. Ene ɗum fami yewtere nde. Wota wi'u ɗon wonde ma an on ɓadondirta. Sa wi ɓernde ma nden ɓadotaako mo, ɓutte ma ɗen hewtay mo. Parce que so ɓiɗini ɓe ɓiƴaama. Mana fof e mum kon to daɗuɗa. E nokku a daɗa. Ko goo, a bakki e makko, hendi ma ɗima, a bakki e makko, bute ma ɗen. Ko honto daɗuɗa, yeeto lam. Parce que a waɗa wonde ka hoore moto o jogitaaki. Idan haray ko masiibo ɓurngo mawnude ngonno. Si wayi noon seppu, hay si ko leer 2 seppu, ko seppu. Wota, anndi si ko ene hay ko maakanno, maakuno kon, no iwde ka hoore ngelooba yana, tawi yanugol barma ma hela no ɓurani mo gorko janano mo e muɗum. Maana ko ɗum timini on, si ɓernde nden buumike, ɓuri ma moƴƴande. Toɓɓere ɓurde hurɓinaade nden wonande buumagol ngol ko telefonji ɗi. Telefonji ɗi. Worɓe ɓe daganaaki, dentiraaɓe, njaatigiiɓe, ɓiɓɓe e yiɓɓe, e ko nantata e mum, téléphone, e message. Ɗiɗi ɗi ko masiibo moolanaango. Ɗo ko konketenoo ka baase kon fof udditiraama ɗo. WhatsApp, Viber, e ko nantata e mum, Facebook. No heewi ko udditata Facebook, tawa buumiiɓe, ara ko no o buumori noon, ko noon foto o wayi. Kono ko o buumi wo ka profil. Nder ɗon fotooji makko, kanko e ɓeynguure makko fof no nder ɗon. Maanaa ka o buumaaki ɗo wonde hay ko taara, hara foto makko no ɗon. Haa himo buumi. Seke fotooji ɓeynguure nden fof no nder ɗon. Maanaa ko damal hulɓiniingal ngal tawata tawtay. Eɗen mari ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade hannde, ko wiyetee ɗon appel vidéo. Appel vidéo, ɗum woni hara wonaa hay connexion. Noddaama, hara yiyay mo direct. Na wi'ugol ko ɗum, hara eɗo sutti mo no laaɓi ɗon. Imo no toon. Appel vidéo, on no ko vidéo. On no laaɓi ɗon. Kono woniri ɗo ni, si mi noddiri ɗo goɗɗo o, hara ɓeeɗo fof mi hollay mo ɓe ono ɗo fof ko yeeyo. Idan ɗon feƴƴi ko wi'ugol buumagol ngol. O anndi ɗon ko e nder tiggaare wonaa yaltitireede. Hay ko wattugol yili. Konnguɗi no wowle hakkunde, surtout ƴamaaɓe ɓe jombaaka ɓen. Masiibooji buy no yande ɗum. Haa woɓɓe ɗum no wonde sabu e perdude ko ɓuri e teddude kon e ko ɓe haanano perdude, ndimu maɓɓe ngu, diina maɓɓe kan. Par ce que si wiyama ko kaari ƴami mo, hannde kadi goɗɗo alaa tefude. Ma en restaurant, ma en ɗo ko, presque ɗo wona noddindireede. Miɗo yiɗuma, miɗo waɗini e ni wowla haalaaji ɗi, wonaa ka, hay nde wotere ka hoore leydi. Jiwo on sikka kañum fof gasi. Immo yewtira ɓaawo makko haa o perdina mo, o huccita o yaha. Ɗo, woɓɓe no sifano lan fii goɗɗo arnooɗo ƴami, jiɗiɗo. Jiɗiɗo e makko ɗo nder seeɗa. O jakka o moƴƴinino kaydeeji makko haa gasi. O réservi. Weetay, o yaha ma jemma ñande o yaata, o inni jiwo yo ɓe yaadu restaurant, o yaadi e makko, o bonnoyi mo, ɓe immi o yaha ƴetti avion o hooti. Jiwo on arti ka mawɓe mum ɗum no fesa, ɓe immi ɓe ɗaɓɓita ɓe rokki ɗum tan. Ɓe ka o loosuno ma ka o wi ko siɓɓe makko, he, tama o on lanndina ɓude. Jiwo wiyaɗo ko wonɗo Amérique o, kanko hannde kadi hakkille men tiiti. Hannde kadi ko dala tun o soti. He, wondugol e moodi ma ɗo. Wuuri ɗon ɗo hiɗa suti mo. No ɓuri ko goɗɗo jom, wato ɗo téléphone. Téléphone jomba mo, ko wondi mo e moodi makko téléphone. Duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 5, duuɓi 10. Ko dala e téléphone wonɗa, marɗa. A mara moodi, a mara ɓiɗɗo. Comme mo perdi quoi. E ɗin mbuuɗi arayɗi ɗon, a mara ɗon mbuuɗi ko ñaamuɗa ko, e ko ɓorniɗa ko. Sikko ka wonnoɗo ɗo, miskinu wonɗo ɗo kadi haɗata no ñaama, haɗata ɓorniɗa. Kala arsikima ɗo joni ɓiɗɗo, hay siko mawɓe ma ɓen holtinta. Ka. E noon, aray wattane hiɗo joni yafuɗo mi darowa ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, en weltanike karamokoɓe ɓen, Cheikh Mahamadou Wuri Diallo, wano wirnoɗen noon. E maako ni en ko laaɓi kon e muɗum. Haray ko yen ɓurtu haɓɓinde toɓɓere wootere no tonde duwa ɗon wattante lay mum moƴƴa kadi. Ɓe ɓanginani en fii wano sonnaaɓe buumiiɓe ɓen, ma sonnaaɓe wiiɓe no janngude ɓen, e luttidugol e miññiraaɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka cuuɗi. Ma ɗum miññiraaɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen argol jonna excuse wondema kañum no ari soƴƴugol, ma no ari hirtagol, tawa moodibbo on alaa ton. Piiji buy no waɗa hakkunde ton, tawata ko piiji hulɓiniiɗi. A anndi, Islam kañum hoolaaki goy, sonnaajo en e gorko on tun, Islam hoolaaki ɓe few. Ko ɗum waɗi Cheikhul Islam Muhammad bin Salih Al Uthaymin rahimahullah, ko ɓe seeni Amérique. Ɓe jogii ɗon muhadara mo ɓe wi'i Al-Liqa ma al Atibba. Fottande nde ɓe fotti kamɓe e docteur ɓe ɓen. Hari docteur ɓe ɓen no landaade ɓe question ji e noone no ɓe gollirta noon ka laptaneeji, si tawi sharia no jaɓi, si sharia jaɓa. Mi jeyaa e question goo mo karamokoojo goo e kamɓe docteur ɓe ɓen landi, e Cheikhu John. O wi'i, si tawi woni mi naati ka nder salle, ka salle, miɗo sawndude, bi maana miɗo visitude ka nder chambre. Hara min e sonnaajo meɗen nder ton. Si mi yiili baafal ngal, mi ombi, mi woni nder ton, fii yo mi visitu mo. Ɗum ɗo no wi'ee khalwa, bi maana weddudugol. Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin rahimahullah ɓe maaki, hii, ko khalwa, haray onon ɗiɗo on weddudi. Udditu baafal ngal, ɓaaroyaa ngal, hara jama on no reeni ka wonɗon ɗon nder ton. Hara ka gollude. Ɓe addi hay dalil wondema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, e kamɓe e sonnaajo ɓe gundondirayno. Hara sonnaajo no noddi ɓe haaju mum, hiɓe dari waɗa à distance, kamɓe ɗiɗo tun hiɓe yewtude, kono hara sahaaba ɓen no ɗo hara no reenodi ɓe. Ɓe wirnotaako abadan. Ɓe wirnotaako. Anndi, gorko gooto tun, sonnaajo tun janano. Kamɓe ɗiɗo tun, ko sabo maɓɓe ko seytaane. Imma an sonnaajo on miijoɗaa goɗɗum ka ɓernde ma fii o gorko, ma gorko on miijo goɗɗum fii maaɗa, ma onon ɗiɗo fof gooto kala e mon miijo ko oya woni e miijaade kon, seytaane eto no yuɓɓindirira hakkundeeji mooɗon. Ɗon noon si tawi a wattana lila ɗum, yewyaay ɗo haa tawa moodibbo on kañum himo hooli maa goy, parce que mo anndi ko yaani ko ɓeyngu makko. Mo anndi oɗa ko miñam makko neene gooto baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto waare, maa ko ɓe neene gooto naa ɓe baaba gooto. Idan hakkille makko jogata kanko, goɗɗum waɗay hakkunde ma an e yaani miñam makko. Kono Mi haalanino on nanen ka adi yewtere an arannere, wondema ko marɗon iman wo, ko hooliɗon Allah wo, ko annduɗon Allah wo, ko huloton Allah wo, on ɓura nene Aisha en e nene Hafsa en. Sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen. Wallahi on ɓuraaɓe, on hewtataako ɓe abadan. Ha? Kadalik, sa yii Allah waɗani on keerol, si worɓe ɓen yo lanndo on, ɓe wi, "Fa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." O wi keerol hakkundeji maɓɓe, so tawi gorko on lanndoto goɗɗum. Faamu ɗum. Kadi, ƴettitoɗen ɓaawo, ka mawɓe meɗen ɓen Fuuta ɓaawo ɗo. Ha? Ko sonnaajo on tun woni ka nder huɓeere nder ga. Cheikh Hamid no yalti. Min e Cheikh Hamid ko giɗo an ko menen ɗiɗo yiɗi nokku gootu ko menen jeydi ko goreejo an. Ɓe ara min na, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ina men salaaki kono ɓe alaaga. Ɓe wernay lan. Ɓe wernata lan abada. Fii on ɗum, moodi maɓɓe alaaga. Jooni ɓe alaa assurance kamɓe wernugol lan. Fii on ɗum, piiji tan. Faame dey. Huunde aranere nden ko hatta ɓe wernanmi. Goo goo, ɓe faalaaka ɓee ɗoo yo so'u goɗɗum e an. So'a goɗɗum e maɓɓe. Ɗiɗi ɗiɗi mum on, ɓe faalaa kamɓe laaɓude. Ɓe waɗataa sikke fus. Tati on, ɓe faalaa lan laɓɓinde, ko waɗi ko ɗum hisintammi min. Hara mi heɓoyta problème e senngo moodi maɓɓe, kadalika kamɓe. Sonna en. Inna men salaaki, kono ɓe alaa ga. Ha? Anndi kamɓe ɓe holli wondema hombo wernata? Ko gorko on. Hombo jaaboto wa aleykum salam? Ko gorko on. Ko hombo haani addude inna gorko on jooɗo ɗo? Ko gorko ɗimmoojo makko on. Si ko sonnaajo arno, ɓe wiyayno men salaaki ɓe alaa ga? Laa, kono si ko gorko ɓe inna men salaaki ɓe alaa ga. Yani, ko hulugol, yani problème. Ko faami? Idan, wota ƴettu confidence inna, "Ah, min ko miñan moodi an ni." Ɗum ɗo naa fus. Ma, a yi yo denɗan mo yaaye, a yi denɗan mo kaawu, a yi denɗan mo bappa. Ɓe ko masiibo boy. Ɓe ko masiibo, ɓe ko ɓe fitina, ɓe ko ɓe nambara, ɓe ko bone. He, ɓe ɗo a buumantoɓe. A buumantoɓe. Fii on ɗum, yon anndi ko honɗum woni hadde fii buumagol ngol, hombo woni neɗɗo mo haanuɗa buumitanaade? Neɗɗo hombo haanuɗa buumitanaade? Ko yimɓe tan. Haande limeten ɗum ɗon, mi jonnay on konngol gootol pet, hara ko ngol ɗon waawata on ƴawnude problème. Hino ngol ni. Kala neɗɗo mo ndaaruɗaa tawɗaa, oo ɗoo no dagii ka jombe. Kala neɗɗo mo ndaaruɗaa tawɗaa, oo ɗoo hino dagii ka jombe. Sinaa hara ko ella hun waɗi kun ɗoo ko tawata ko lannay kun. Tuma kun ɗon lanni, o jombe, haray no harman maa ka weddidaa e o, no harman maa ka salmondiraa e o junngo e junngo, daganaaki ma ka ittanaa mo niqaab. Anndi woɓɓe kono ton, ɓe harmi ka ɓe jombe, kono hara no yaltoya. Ɓe yahi haa e nokku, taa si ɗum ɗoo iwi, kun ella on ɗoo iwi, sellay ka ɓe jombe. Masalan, jombuɗo jaaja maa, maa jombuɗo miñan maa, neene gooto, baaba gooto, maa baaba gooto waare maa neene gooto, bi maana ƴettuɗo miñan maaɗa, neene gooto, baaba gooto. Maa ƴettuɗo miñan maa, baaba gooto waare. Maa ƴettuɗo miñan maa, neene gooto. Oo ɗoo sellataa ka jombe. Haa on tawi, tuma o acciti o miññiraawo maa, maa jaajiraawo maaɗa, maa tuma o miññiraawo maa, maa jaajiraawo maa maayi, o jombe. Ko sariya on harminani mo, ko ta onon ɗiɗo on wonu siinaaka nder suudu makko. Jooni non oo ɗoo ɓay no dagii ka jombe, a buumitantaako mo. No gasa non on lannditoto jooni, tawi non on tigi ko nayeejo, hay si on tigi ko nayeejo, si no sella ka o jombe, a salminirtaa mo junngo maa ngon, on weddodataa, a buumitantaako mo. Hay si o nawyi, haa o nawyi, kodu, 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 kodu. Sellata, fii on nun, nayewu ngun haɗaali yo jombe. Haa jooni no dagii, kono ko hatta o jombe ɗoo, ko ɓay o nawyi, moodi e kiɓɓe goo no woodi ko faaleteɗaa, naa sifa o nayeejo ɗoo. Kono ka asli, hino dagii. Ay non no dagii, a buumitantaako mo. Denɗan mo kaawu, denɗan mo bappa, denɗan mo yaaye, ɓee ɗoo fof no haani ka jombe. Ay non hiɓe haani ka ɓe jombe, a buumitantaako ɓe. On weddodataa, a salminirtaa ɓe junngo maa ngon. On ɓenndondirtaa. On faamude lan? On gelike, jooni non sifa ɗum ɗo fof si on faami aray wattane yiila. E kadi, yeeso maa ngon ɗo, e ɗo juuɗe maa, ɗum ɗo fof e gila ka koppi addi ley gaa, ɗum ɗo no sella ka baaba en maa e yi'a. Kono no harmani baaba en maa ka yi'a gilande ma ka daande ɗo heɓi ka koppi. Hakkundeere ɗo nden no harmani hay baaba en maa jibinɗo ma on ka yi'a ɗum ɗon. On gelike, karamokooɓe goo no woodi harminɓe wondema sonnaajo on o haanaa yaltinande, bi maanaa si ko jiwo exemple, ɓortagol dolokke makko yeeso baaba en makko, o yi'a ɓernde makko nden ɗon. No harmi. Haanaa ka gorko on yi'a ɗum ɗon, bi maanaa jibinɗo ma on tigi tigi. Gila ka daande ɗo naɓi dow ga, sukun ɗum, ɗum ɗo fof ella alaa ka ittanaa mo. Juuɗe ɗen ka sogone ɗen ella alaa. Gila ka koppi addi ley ga, belenji ɗin haa ley ella alaa. Ko gilande ma ka balaaje ɗo heɓi ka koppi. Sa helli faama, hay baaba en ma dagaaki ka ɓe yi'a ɗum ɗon. No hikki e muɗum, sonnaaɓe ɓen, ella alaa ɓe ndaarindirton ɓalli ɗin si wonaa gila ka wuddu heɓi ka koppi, dagaaki ɗum ɗon kadi. Kono koye hoore sarti, hara sonnaajo on naa bonɗo. Si tawi sonnaajo on ko haylotooɗo, karamokooɓe goo no woodi wi'uɓe wondema on sonnaajo ɗon no haani ka ɓuumanaa mo ɗum ɗo fof, ɓanndu maa ndun fof, maadaama ko haylotooɗo, sonnaajo bonɗo, sonnaajo jindoowo ɗaɓɓa worɓe, oo ɗoo sonnaajo no haani ka ɓuumanaa mo, hay ɓanndu maa ndun fof, yaltinanaa mo yeeso ngon e newe juɗɗen e teppe ɗen ley ga. Ko lutti kon haray haanaa ka yaltinanaa mo. On gelike, jooni haray on tii no haani wattande ilay ɗum. Ko ɗoo non anndoton wondema jiwɓe ɓen, wonɓe e njanɗude ɓen, jiwɓe ɓen on haanaa lootodude, jiwo e jiwo. Ta on lootoduye, gorko e gorko, ta on lootoduye, jiwo e jiwo, waalotaako e danki wooti e hawta suddaare wootere, Nelaaɗo no haɗi. Jeunes ɗiɗo waalotaako e danki wooti ɓe hawra suddaare wootere. Hiɓe waalo e danki wooti kono ɓe hawtataa suddaare wootere. Nelaaɗo no haɗi. On gelike, ɗiɗo ko précaution, bi maanaa ko waɗaaɗi sakkindagol, kadi problème on arde. Saddan li zari'a. On gelike, donc haray ka raɓɓindinde men faala yondinorde ɗum ɗo, yaafoɗon men e question ji ɗin, si ɗon faalano lanndaade accano men haqqe fii muɗum, sabu Cheikhu ɓen no mari programme ka men duwa rewde si men hewtoya to men juula futuro. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.